on calminama yeeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV ha tengte yewtere men leewal communication on calminama salminago needi e salminago teddugal en gartiɗo wadde no gonɗen wadde jarnade bandiraɓe ganduɗa ko yeeɓoɓe ɓe e windoɓe waɗoɓe commentaire ɓe e kamɓe uccoɓe oncoɓe foof on jettama banggue nano ko Alaji Abou Gaye banggue ñaamu ko Alaji Abbas Sarr Abbas bisimilla calmina bandiraɓe ko noon mawɗo Abou a salminama jarnama ñaganama Allah moƴƴere en calmini mawɗo Abou Gaye kono kay en calmini dendagal yeeɓiyankoɓe men enen ñagoɓe tan ndo Allah sellinten sembinen Allah tinnen ha ni ko jiɗɗen yewtude vraiment e lewlewal communication bandiraɓe mbawa ɗum famde no hannirta ni jaama jogui caméra ko Djiby Dieng montata ko Ali Fall o yettama no feewi Tokara bisimilla calmina bandiraɓe e Tokara en calmini dendagal bandiraɓe hettotoɓe en e oɗo saaha kadi ena daara en e duwanade ɗumen e duwondirde e muɗumen hono ustare Mamadou Demba Diop ɓurɗo andirede Diop Diananguel eɗen gandi o yaniri en tere yawtude nde ko hono noonne kadi hono Yaya Niass kañumne kadi yaniri en eɗen denda e bandiraɓe ustare nde eɗen duwondir e koye meɗen eɗen duwonoɓe yo Allah yurmoɓe yaafoɓe harnaɓe aljanna amin Mamadou Demba Diop mo Diaranguel no mbiɗa ni go Diaranguel e walla ko kañen keedi Yaya Niass jeeya ko walla Diop Diaranguel jeeya ko Diaranguel kadi koɓe dillannoɓe e leñol ngol koɓe dillannoɓe kala ko fate pinal meɗen Mamadou Demba Diop guila e pina men hanki ha yetti radio ji ɗi ko dillannoɗo hen e pelle ɗe ko dillannoɗo hen Yaya Niass ina jeeya idiɓe jangguinden école Semani Bal Guédiawaye kanko e Djiby Thiamen e Sey Thiamen ɓooyɗo wonde joguiɗo dowasde fedde nde gonɗo koolaɗo kuuɓal fedde ɓamtata pulaar duuɓi kewɗi kanko Yaya Niass kamɓe fof ɓe duttima ɓe mbirnama ɗo e Dakar yo Allah yurmoɓe yaafoɓe harnaɓe aljanna kamɓe ma ɓe julɓe kala yo Allah watton foftode mabɓe ɓooyen sakkanade ɓe duwanade ɓe Allah jokka darde jokkuɓe waddede gam leñol Allah hokka ɗumen poolgu ma en kal hannde ko fate vote assemblée nationale mo ganduɗa ene wona e dow muɗum tawi toɓɓe kewɗe ma jaltu hen so Allah lamɗo jaaɓi guila e wadde kuule e ƴewtade wiyeteɓe activiste en ɓe ganduɗa hannde o ina ɗeɓi jaknude kono noon wonɓe ɗum jaknani saabu wonɗo ɗum fuɗɗino eɗen gandi ɗum fuɗɗino ɗo wadde kadi wone toɓɓe wawde ha joni hebde humpito ko fate gueɗe laamu OFNAC iwi holko foti lomtade no jogo lomtorede déclaration de patrimoine manam feññinde ko neɗɗo o jeeyi ko jogui ko adinde naata e laamu cimtol ko fate budget ma en kal hen e dendagal gueɗe goɗɗe coomiɗe e nder hen so Allahu lamɗo jaaɓi ɗum noon ko heewi nani hen sumgo maire mo Dakar nani hen e gueɗe goɗɗe ko ɗum kalten hannde so Allah lamɗo jaaɓi tokama hokkuma konngol ko addi foof hannde noon kam hannde aɗa jogui sifa goɗɗo mi faam hannde mano feewi Tokara Allah jarama yimɓe mbasa wiide noon ko oɗo kadi o adduno hanki nandi hen de ko kanko tan kay andi ko ɓe joom wutte amre ko kanko tan aɗa andi hamne image ko gueɗe paaɗe noon jiida e radio aɗa andi sinno ko radio jon sa welama aɗa wawi wadde pape gotal maɗa kono noon tawde woni ko mbaɗa ɓandu ɓoltu aɗa atay eyyi tawde ko image aɗa saago ñat a waylat e kono tokarno ha woni sa yimɓe mbi hoto kaale mbaɗanɗo on so neɗɗo waɗani kadi wiye o ko wutte amre tan jogui pape gotal jogui no annide eyyi aɗa andi yimɓeɓe ko noon ɓe cifori ko ganumma tan wonande yimɓeɓe par ce que so tawi a jooɗima tan a yaltini ko poɗɗa yewtude ko en mbi ñanden yimɓeɓe ɓe gayni feccudema eyyi so tawi a ɓornima yimɓeɓe gayni haalde sa ɓornaki yimɓeɓe gayni haalde sa ñantama yimɓeɓe gayni haalde sa ñanta kadi yimɓeɓe gayni haalde kono mata oɗo kam wona Abdoul Mbaye ala mo ganduɗa ko kañum woni jawtuɗo jogoɗo arde o ko Abdoul Mbaye oɗo noon ko Baba Mal alhamdulillah kadi Baba Mal ardina hawni ko neɗɗo ɓooɗo yidde waɗnede moolo omo yiiɗi ko fate gueɗe hanki fina tawa en dartaki ɗum o Nelly Boubacar Ba o wi kam wi tan ko ala on ɗeɓino kay on a yaadanoy o
to mbaɗen ɗon hirde nde wiyata wonde ko gazelle manquera ɗum nangi dande muɗum eyyi ala on joni sankimo toñ ɗum wiɗa ala wona toñengue ko irtude bayiraji eyyi on naati koye kolongal tan wiyami yomin ballu ɗum min jaade mo min jeeyi kolongal ngaran joni noon ko gamannoɗo wino watta yimde min jaade muɗum toƴƴidade tan yimɓe gay ha heewi tan toƴƴidade tan dande on ka yo yaa min ko ɗum woni o wi beele boisson gazelle ala ɗo oɗon gone nder kolongal nden ko weyi guɗen gazelle en ko nden wonno ni ɗum o wi so dandam de ɗum nen ko ɗum kewnomi yarde ɗo fet mbimi ɗo nder kolongal kanko Bahamal min jiidiri o wi kam Abou saabi Allah waɗi passagal tinno artan mbaɗnami seeɗa wona meccal ma a huutaki waɗan hay batte moɗi ɗum mbimi eyyi en daɓɓa tan o haalani Boubacar Ba wi an ɗum hersanima Abou Diop Bahamal hewema waɗanima jimɗanima hunde foof jehen min ƴetti molo min jeehe Kowaka min ƴetti min tawa sellani kanko Bahamal sellani mo tampi hawoya poɗɗo mo lelli wiyamin gari tan waɗi feere o jippi joni o yani mbo jogui moolo ɓandu makko maayi no feewi goppi moolo e nder oto he ɓandu makko maayi no feewi jooɗi puɗi yeeto seeɗa tan jaami gaddu moolo tan ummi o dari o wi Abou ko ɗum kay ko moolo jinnomi mbaɗanmomi ɓoggi hanki cosaan ɓooyɗi o welti ha gueɗe gaddi gonɗi mboɗo adduno wutte addandemo wutte e ñootol seeɗa o wutto gaddi ma wona hono oɗo ko baggi gay tan woyam ɓororɗo tan da eyyi kono min kam ko ñantoɗam saabu kanko ɓuymi jogade wutteji moƴƴi mboɗo addeno hunde gaddu mbimomi datan o jaggui kalis gaddanomi o wutto fof tigui ha muusi o tottimi o yaltini ujunaji nogas e oɗo tottimi ujunaji nogas e ɓoy ko gaddannomomi koye kalis oɗo wutto ɓuuri wutto ko gaddannomo no mi kam fonno ƴeewoyde haysono ko janggo e moolo ala mboɗo wawi seeɗa aɗa wawi seeɗa eyyi ma e mballa pol so Allah jaaɓi wona mboɗo jogui hay sinno ko kanni gannani mboɗo jogui moloji nanɗo ma e mballa pol so Allah jaaɓi bisimilla ceerno Abbas bisimilla eyyi ko noon a weltanama no fewi vraiment kadi en jetti Elage Baba Mal enen jarnamo no fewi vraiment kadi kanko ko katante leñol donc so tawi vraiment waɓe no moon o ñanti ɗumen o ñanti tan ko leñol ngol ɗum no o jarama no fewi mawɗo Abou Samba Diop o jarama kadi o ñaguima goɗɗum waɗani yomi waddima ha studio yomi waɗanmo tan ɓoggi ɗiɗi single mi acca ɗon o fawa hen dande makko mi wonki ɗum wadde ha joni mi anda hono ma waɗi so Allah jaaɓi so Allah jaaɓi ma e ga hen toke gartane vote to assemblée nationale coow o heewi toɓɓe ɗe keewi kulhuli koɓe jogo sinude ko cour suprême janggo so tawi lawɗi ni Barthélémy Dias laaɓi kadi ko cokki jogoɗɗi wattede hol yiyandema ɗum e tokara aɗa andi woni no mbiyeten ni to banggue dawrugol ko ɓilen goni hen aɗa andi ko Barthélémy Dias ko Khalifa Ababacar Sall dañino ɗum Khalifa Ababacar Sall nde dañi ɗum de koye saaha laamu Macky Sall gonno kamɓe ɓeeɗo henno joni teppuɓe Barthélémy Dias ittuɓe ɗum ɗo wonno ɗo ko kamɓe mbino hanki woysayo Macky ena waɗa ko waɗi ko ndolago ko kañum woni e laamu kañum wela mo wela fiya mo wela momana keyti muɗum ko kamɓe goni haalannoɓe ɗum kamɓe nde ɓe jooɗi nde kuugal maɓɓe gadanal ngal ɓe gadi wadde ɓe gadi fiide ko Barthélémy Dias moɓe ndenduno e nde ɗon haare mboɓe gembanno hanki e wiide wonde ko Macky Sall waɗi e Khalifa Sall ko ndola kamɓe muɗum gonduno eɓe gembi Khalifa Sall wadde noon kala saaha mbiyanmi wonde ko kamɓe ɓeɗo jooɗiɓe e jappere laamu ko rokkiɓe koɓe dañi ko hen to banggue kewendi maɓɓe yimɓe ko ƴettude mette janane ɓe ƴetti ko mette janani ɓe kuutori ɗum ɓe ƴetti caɗele ɗe gandanɗa hono eɓe gandi ɓesgu Sénégal naɓe ene jiiɗi ɗum ɗo henna ɓe ndendini foof ɓe tippodiri ɗum woni koɓe mbaɗiri hono kaɓirgal mabɓe e laamu Macky Sall wadde ɗum ɗo bettani en nde tawno ko politique woni e nder hen Barthélémy Dias ɓe guitti ɗum e mairie Dakar bon haysino tawi to banggue kuule wonko en ganda hen kono noon ko namdiɗen kalane ɗen wonde Barthélémy Dias ko maire ko toɗɗaɗo hono no président de la république no toɗɗirani en Barthélémy Dias ko ɓesgu Sénégal naaɓe ndendi cuɓi Barthélémy Dias hono no ɓesgu Sénégal naaɓe ndentiri cuɓi Bassirou Diomaye Faye wadde ɗum président de la république wadde so tawi en ƴeewi to banggue saria eɗen mbawi wiide Barthélémy Dias ɓuuri tidde lefol laamu so tawi en jerodiri ɗum e kala jagorgal gongal e less laamu oɗo mo ganduɗa hono ko Bassirou Diomaye Faye par ce que ɓe ko Bassirou tan suuɓi ɗumen Barthélémy noon ko ɓesgu Sénégal kañumen rendi cuuɓi ɗum saabu so tawi en mbi ɓesgu Sénégal mbiyeten ko région de Dakar e nder région de Dakar o so tawi en mbi ɗum eɗen gandi diwan mo Dakar o
ko geɗal mawgal e nder leydi Sénégal to banggue laamu muɗum heddi noon holko woni e nder hen kamɓe ɓeɗo ɓe mbino wonde ko ñande nogas e jeeɗiɗi lewru août nduɗo ndu gonɗen ɓe nanguno ko faati e vote o hani jaagoɗo kalfinade ko faati e gueɗe rende dowri rokki yamirore hono on mo ganduɗa hoore maɗa ko Ngone Mbengue lomtiɗo Barthélémy Dias o nde mbaɗat feere e préfet de Dakar ɓe mbawa ƴewde holno ɗo woto o fotata yaarude pour ɓe ƴeewa lomtotoɗo Barthélémy Dias caggal muɗum ɓe guitti nogas jeeɗiɗo ɓe mbatti nogas e joyyi kono noon e nder hen Barthélémy Dias wullago muɗum wullitago muɗum yeehi to cour suprême wonde kañum yaadani eko préfet de Dakar ko waɗi ko saabu kañum ko président de la république ko kañum jogui hattan wadde ko wiyete décret ittude ɗum kono noon wona préfet de Dakar wawa ittude mo donc ngoɗon wullitago Barthélémy Dias nawi ɗum to cour suprême foti jottade yurnitade ko Barthélémy Dias ko ñande sappo e jeetati lewru septembre joni noon vote o ɓeɗo nangi ko nogas e joyyi te ko Barthélémy Dias ko foti wonde ko sappo e jeetati septembre ɓe ko nogas e joyyi nangi ɓe to ko sappo e jeetati septembre sappo e jeetati joni noon hol hen ko woni lawol mete ɓe kutorto kamɓe ko assemblée nationale kamɓe jogui toon kewendi ɓe guitta Barthélémy Dias ɓe tabitani koɓe jiiɗi wadde ko walla ɓe keddoto koye cour suprême kañum woni ñaawowo ha ñaawore nde ha gasa nde ɓe puɗɗa ɓennude e koɓe goni e dow muɗum kono ko wawi hen wonde fof kam eɗen gandi laamu ngu ɓe garditima cour suprême e nder golle muɗum ko foti wadde cour suprême kañum foti ñawde kamɓe kam ɓe ñaawi guila cour suprême sowata ko ñawde tawde kay ɓe guitti Barthélémy Dias ha ɓe nangui ñalawma ɓe mbi wonde yo fote waɗe hetti noon gueɗel nani e nder hen so tawi woni Barthélémy Dias dañi polgu e dow mabɓe holno heɓori wade Barthélémy Dias artat wonde maire mo Dakar kono noon ko wawi hen wonde fof ɗo joni e nder mairie o e nder lomtotoɗo Barthélémy Dias fodde candidat ji 4 ha 5 peeñi e nder muɗum Pastef hollirama wonde candidat ji 2 peeñi toon kono noon kanko Ngone Mbengue oɗo lomtiɗo Barthélémy Dias omo yiiɗi diñade omo yiiɗi jottade hono no Khalifa Sall no wadduno e lomtinoɗo ɗum Sohane Wardini eyyi donc kanko oɗo Ngone kankone o yiiɗi ko diñade heddi e nder hen wiyama kadi APR naɓe kañumen ene jogui candidat e nder hen kono noon APR naɓe jogade candidat ittata kamɓe takku wallu Sénégal walla tahowu Sénégal mo Khalifa Ababacar Sall Ngone koye mabɓe jeeya kañum woni jooɗiɗo Barthélémy Dias wonduno koye Khalifa Sall ɓe certi Barthélémy dartini fedde muɗum heddi ko mete Barthélémy rentittu e Khalifa Sall ɓe ndenda hare nde ɗo wotere hay sinno tawi kanko oɗo Ngone omo jotto taw ko kamɓe ɗiɗo ndendi haɓɓere nde kono noon e nder haɓɓere nde ɓe ndendi nde mete kamɓe mbawa dañde polgu walla ɓe mbawa dañde polgu mete Abbas Fall ko yinno nde Barthélémy Dias nde itta wonande laamu ngu nde itti ɗum wonande préfet de Dakar nde itti Barthélémy Dias wonde maire kanko Abbas Fall o yiɗino lomtade o yeehi wiya ko Ngone lomtoto ɗon woni joomu makko gadanu mete ko gartuɗo ko tubakoɓe mbiyata ko ƴettude revanche huccodirde makko e Ngone walla huccodirde makko e dendagal candidat ji ɗi gandanɗa hoore maɗa wiyama wonde kañumen ene poɗodira mairie de Dakar oɗon donc ɗum ɗon ko namdal ngal gandanɗa hoore maɗa nan soppini hakkude mabɓe kono ko wawi hen wonde fof kam eɗen gandi cokkiɗi koɗi jiiɓiɗi hakkude cour suprême e assemblée nationale a jarama toka ɓeyden hen won wiyoɓe APR naɓe beele peccaki ko nandi hen Abbas beele aɗa sikki e dow ɗum to banggue Barthélémy Dias o opposition foof ma hendu haɓay Pastef walla ala ma won hen tawtoɓeɓe eyyi enen mbawi jaggude kam pour l'instant opposition wonemaɓe dariɓe ko wayno comme par exemple Ceerno Alassane Sall en kamɓe kala e oɗo saaha ɓe daari darde nde ganduɗa hoorema Ceerno Bocoum en ɓe daari darde yidde vraiment huccodirde e oɗo régime par ce que régime oɗo ɓe ƴewtidima ɓe tawi vraiment so tawi ɓe gummaki ɓe daari ene wawi ɗo payniɓe ɗo tawat ko ndiyam ala ɗon ete donc pour ɓe mbawa dartade hannirtini en vraiment il faut keɓe ɗumen par ce que aɗa andi addi ɗum ɗo foof que à un moment donné opposition wino en rokkaɓe gori ha ɓe mbawa quand même vraiment dartade ha ƴeewa holko ɓe gaddi
kono sa ƴeewi ha nder a tawat kay hunde ɓe gaddani par ce que ronkama yiyeede nden e joni hol acte ɓe mbawi fawde sur la table surtout ne ɓe karranno ni ha gandanɗa hoore ma aɗa wawi tugnade ɗum mbiya e wonde ɓeeɗo gaari ko fewnude ɗum saabi opposition noon wi e wonde sen daraki enen sen dentani daariɗen en wawi taw ɓeeɗo payne men ɗo ndiyam ala ɗon te en ji comme par exemple ko joni ko kalta ko comme par exemple sa hucce sa fayni ko wiyete ko élection mairie de Dakar ɓe jagguno ko la date du 27 holko addini ɓe hol heñare ɓe jogui ɗon eɓe guitti ɗum 27 eɓe mbatti ɗum 25 te au moment où eɓe gaddi ɗum 25 cour suprême nanɗa daari wi e wonde recours mo Barthélémy Dias nanno le 18 septembre potim ɗum ñawde holko saabi eɓe jiiɗi heñade ɗum ɗon holko saabi ɓe ndondo ɗum ɓe jiiɗi ɗum nawde assemblée nationale holko eɓe gone dow muɗum donc so tawi opposition so ɓe dentani fitta ko ɗe payɗo ala ndiyam et c'est très normal aɗa yakoye kamɓe fof maɓe ndendu saabu ko mbiɗa ko joni wadde goye to banggue hay diine holnaki accunaɗo yo juul keeɗa caggal tan an tawa juulani saka noon banggue politique goye politique eyyi non aɗa andi gori politique adduno ɗum ko so tawi comme par exemple an a yaade neɗɗo liɓima Sénégal wi e wonde ko kaari min ko oɗo régime min cuuɓi donc ɓe cuuɓima ɗum à 54%. Sénégal naaɓe cuuɓi ɗum goten régime gonɗo ɗoyti mais probléme o ko hol e façon nde eɓe gotiri ke dow ko gandanɗa hoore ma joomum men ko kalano ko pop ha hande ɗo ɗo gonɗen ɗo ala hen ko woodi opposition noon andi il faut en profiter parce que ɓeɗo minen min cikkanno par ce que 54 personnes manam 54% wotannoɓe ɓe min jaggunoko e wonde mataw ko Sénégal naaɓe hankkadi natti yidde wonɓe ɗoyti mbiya wonde yo ɓeɗo gar kono ɓeɗo addu ɗumen ɗum wona Sénégal naaɓe natti yidde wonnoɓe ɗo mais Sénégal naaɓe koko donkuno dañde hankkadi koko majjuno jiiɓi e moment mo jiiɓi o woodi waɗ abstenir woodi yaaɓe élection sa ƴeewi ko yiko so wiyama 54% sa ƴeewi ko yiko e élection ngaji presque 6 millions walla presque 5 millions pawɗo walla 6 millions pawɗo donc ɓen ɗon fof so comme par exemple so gooti e ko wotaniɓe ko a yii élection ngaji patuɗi hen pawtiɗi hen no ɗum waɗir cité donc hande opposition ɗum waɗi ƴetti oɗo opposition wi e wonde ko alay saago ɓe daro heddo noon est ce que kamɓe fof maɓe jaadu toon woni probléme o te soɓe jaadani aussi ene wawi taw aussi maɓe keɓ piggal ngala ɓe waji ɓe keɓnotona piiɓe ha ƴettilama joni so tawi kamɓe ɓe mbaɗi ɓe tabɓe ɗeɓe lelni heɓe gayni ñande sappo e jeetati ko yo dokkanmi so cour suprême hokki Barthélémy Dias gonga no jiɗɗa ɗum jogoy wadde eyyi wontat ko ɗum kadi wonata Égypte e maɓɓe mana ñande foof eɓe mbaɗa ñande foof eɓe ƴetta décret kesa cour suprême ara wiya ɓe gacce ɗum ɗon ko ɗum ɗo woodi ko ɓoyani ko en ji ministre de la santé décret mo ƴettuno e lumtingol on ɗon DG e taw tan kañum welata taw fonno wonde ko par décret ƴetti décret mum hoore muɗum kañum waɗan hoore muɗum a faami cour suprême ari waɗi ɗum kase itti ɗum donc wona par ce que aɗan sahaji a yahata ɓoye mbiya est ce que ɓeɗon gandi kono wona par ce que jomumen ganda mais par ce que jomumen jiiɗi ko wadde tan ko jiiɗi ko manam mi waɗata ko jiɗmi ko rek somi waɗi en wawi ma yewtu ala jomumen gandi wawi to waɗi ko joni noon so tawi cour suprême waɗi ɗum rokki Barthélémy Dias en tout cas min kam wonta Égypte yam wonta hunde hesere ko hunde ganduɗa hoore ma ñande foof en yiye ɗoyti aɗa ɗamini bon en ɓe ɗamini waɗi ɗum ɗaminade ko Barthélémy Dias ko itti ko ɗum wona e fawaki hay nokku e lawol ko fonno ko ittu ɗum au moins bon ɓe mbaɗa ɓe mbi e wonde président signini ko wiyete ko délégation spéciale ala kamɓe hay sa ƴeewi délégation spéciale ko ɗum ɓe jinno par ce que ɗo joni kamɓe ko addani ɓe nadde e koto ko ɗaɓɓunode délégation spéciale ɗum ɗon hantaki taw ɗon délégation spéciale o hantaki ɓe girbi élection ngaji ɗi yo jaat par ce que kamɓe eɓe gandi soɓe duttitima e population ɓe jahatat koɓe liɓeteɓe assemblée nationale ko kamɓe jogui toon majorité ɓe nawa fofof hankkadi kala ko en ara ɓe nawa ɗum ko assemblée nationale so yi assemblée nationale tan koko ɓennata ɗum opposition rendude wasde rendude fof foti hen par ce que kamɓe goni toon majorité opposition ko rendi ko fof tawti ɓeɗo henna ɓe ndendi haare ɓe fof ittata kamɓe jogui toon majorité to assemblée nationale to kala koɓe gaddi toon koko yawta heddi noon koɓe gadda ɓe jawtina ɗum toon cour suprême ruttito riwto koɓe gaddi koɓe ɓennini toon to assemblée nationale ko hen ko ɗum tan woni ko heddi hen ko mere cour suprême riwtude koɓe gaddi ko ene addana ɓe jabde heddade e sérieux mo cour suprême waɗi o walla ɓe jokkat salade saabu en ji kala nde cour suprême riwti kala koɓe gadduno
ko wontata wontugoɗi e ƴattoje e gulaali parce que kono hatta ɗum yawtude haɗa ɗum yawtude kono haɗa haaɓe haala parce que aɗa andi sa yi ɓe jogo ngal ɗo cuusal fof sa yi comprend wone mabɓe kala ko conseil constitutionnel waɗi mbiyatma conseil constitutionnel hormum yo itti par ce que aɗa ɗo joni koye ɗum ɓe ngoni par ce que en jii Waly Diouf Bodian wi wonde ko conseil constitutionnel yo itte ɗon yo fuse yoɓe guitte ɗon OFNAC yo itte ɗon pourquoi des fait Waly Diouf Bodian ko haali ko en wona kañum tan goto feere muɗum miijo muɗum ala wonɓe ɓamdi ɗum wonɓe ɓamdi ɗum e nder laamu ngu wonɓe ɓamdi ɗum e nder ɓe wondi aɗani wayli ko haalata ko way kunu haalo pular mbiyata ko tan kala ko ɓi capare kala ko yaltin bawol ke koyngal tilis ƴettoy ɗum donc ko haalata ko ɗo dow wona kanko tan welawmo haala ɗum ala wonɗo ƴetti ɗum ɗo ƴoogi ɗum ɗo noon ko ɗum ɗon woni sababu mo ganduɗa hoore ma omo suusa jooɗe aɗani un simple DG daroɗa gona e wiide e wonde cour conseil constitutionnel yo itti yo fusi aɗa kay wonɗe ƴeɗɗa ɗum wona tan galɗon cuusal kay directeur ɓolo ko militant e parti ligganiɗo parti jeeyaɗo e parti hay so Allah ten wawi taw kanko wonno président parti o mais hol pouvoir mbo jogui wiide wonde conseil constitutionnel mo ganduɗa ma ko Sénégal na paw ɗum ɗo itti yo itti holo fawi ɗum yo conseil constitutionnel itti siɓe jiiɗi ɗum ɗon yamta référendum ala Sénégal naɓe mo wondi to banggue saria gaga référendum kala Sénégal najo mo wawi wondude ko woni directeur général ko o wonani directeur général ko Pastef jeeyi o woni directeur général ko Sénégal naɓe ndendi o yoɓete koye warñede ma ko hen o wurni ɓesgu makko ko hen o resi joom suudu makko ko hen o ñamminta hen o inni ɗeɗo a faami de ko hen o inni ɗeɗo balɗe ko hen o inni ɗeɗo balɗe donc koye warñede meɗen o fotani ƴewde wonde kanko saabu o waɗama ɗon tan o sikka ko jeeyi bam makko wonde ko dontowo ɗum ala o rontata ɗum hande omo wawi ittede ɗon goɗɗo adde waɗe ɗon wadde noon kala ko jomum foti wawde wadde yo wat ko rewi lawol ko sariya yamiri ɗum so tawi won ko sariya rokkimo e nder hen yo wat ko sariya rokkimo ko ha timma hay goto wiyatamo ala hay goto riwnantamo ɗum kono noon yo andu kadi holko sariya fawi e makko yo andu holko jeeyi holko Pastef jeeyi holko Sénégal jeeyi holko renda alay sago o wawa andude ɗum o wawa serdude ɗum kono noon ɗo woni ɗo o woni ko anda ko Pastef jeeyi e ko Sénégal jeeyi e ko renda kanko aɗa mawɗo Abou ni ɗon ay sa ƴeewi ɗon ten comme Pastef naɓe jaffoɗa tan min jokkiɗo ay Pastef naɓe hannde sa yii ko heewi vraiment ɓe jiiɓo hen woni comme par exemple ko mbinomi ko joni ay comme par exemple 54% wotanɓe ɓe ɓen gona Sénégal te hannde institution ngaji meɗen ko Sénégal tafi ɗum Abbas kala mo wornaka hay jottako heddi ko joɗɗa moƴƴina walla mbasa moƴƴinde bonna jikke suɓinoɓe maɓe ɓe cuɓanoke maɓe belto saabu moƴƴinani ɗum kam ko Sénégal naɓe cuuɓi heddi ko wonko kalɗen joni beele opposition hande oɗon jii dande muɗum waydade faddade ɓe e woteji ɗi e gueɗe goɗɗe ɗo opposition nanodirani e ɗum woni ko mbimi ko joni mbimami opposition hande gonga ni eɓe jogui doole taw ko haal Allah kono ɓeydataɓe doole ko nandirde eɓe gona neɗɗo goto hay so tawno jarna ɓe gemba goto ɓe mbaɗa une coalition forte ɓe gemba goto par ce que des fois ɓe mbaɗa créer des fronts mais gemba Thierno an yew kala dokkuɗa ko Thierno Alassane Sall dokkata ala Thierno Alassane Sall waɗa kam rokkude ɗum ko Thierno Alassane Sall hande taw ko neɗɗo haaldata tan so tawi an tan goto sa maayi an tan e ɗaɓri ma hande Thierno Alassane Sall e opposition kañum woni numéro 1 dariɗo kala ko yalten daron haal min mi wi opposition waɗatama wonde opposé que sa yi ko fewi wayno ndeno sa yi ko fewi jaɓɓe moƴƴina joni noon ɓe kaalani anduɓe kaalani walla cuusa haalde ɓe ko saabi gemmata Thierno Alassane Sall aɗa andi Thierno Alassane Sall wona pour yo gembe walla goɗɗum par ce que ɗo henna wonko namdi Thierno Alassane Sall so tawi gembama mairie de Dakar maire Thierno Alassane Sall ko conseil municipal non wona nanani ko opposition e kuuɓal mbiyanmi hay so suɓotako yimɓe makko o jeeye hen ɓe jogo feɓe ne gardiɗo opposition wala gardiɗo na opposition kamɓe ɗo joni opposition ɗo ɓe ndenti ɓe cosi dental mabɓe kesal ngal a famde mo ardi kamɓe fof kam eɓe jaaji hen ardi dental ngal ko Thierno Alassane Sall taw wona opposition foof ala ko kamɓe wonɓe opposition ɓeeɗo henna dilloɓe ɗo henna ɓe ko kamɓe gondi e nder hen on ɗum front mabɓe keso front mabɓe keso front keso APR nani hen PDS nani hen Amadou Ba nani hen non ala ɓen wayto ɓen par ce que ɓen sa ɓen mbaɗani manifesté hollirde wonde enen hen walla ngala hen gay so Alassane Sall dañi hande adal opposition ɗiɗo landaji tati jomumen ngala hen
wonko heddi eyi wasata ko heddi kono mo noon joga kamɓe doole? kam tawde ɓe puɗɗi heddi kay ko ɓeya ngara Yo ngara jante mabɓe, voilà. walla mbasa arde tawtude ɓe hen ɓe garani tawtuɓe e nder hen ɓen mbawa ñawede ko arɓe tawtuɓe ɓe e ngal ɗon dental Kono ɓen ko kewan wawi doole. wonde fof kam Wonɓe hen jogi wawi ɓen wonde kewan fof doole non de. ko wawi wonde hen fof kam kamɓe ɓeeɗo haysono ɓe kewani doole ko kamɓe goni nane heeɓe kamɓe goni nane Donc heeɓe gonga. par ce que ko kanko ceerno Alassane Sall kanko Pape Djibril Fall kanko ceerno Bokum a famide e woɗɓe abbiɓe e mabɓe ko wayno Khalifa Sall en eko nandi hen ko kamɓe goni e nder hen Barthélémy Dias en kamɓe fof eɓeni e Fall o député o eyyi heddi noon Pape Djibril. woni Pape Djibril Fall Pape Djibril Fall. heddi noon ko kamɓe ɓeeɗo henna a famde ko wayno APR manifestaki ko wayno Amadou Ba kañum manifestaki Ko wayno PDS? kono noon PDS manifestaki taw PS? kono noon en cuwa andude AFP ɓe fof yaha banggue mbaɗani kono en manifesté cuwa taw andude ɓen holko keɓori haalde kono noon kamɓe ko wawi wonde fof tan kamɓe kam ɓe puɗɗi noddude ɓe kannan ɗon noddadu mabɓe saabu en jii joni ko fati e mairie de Dakar o wonande oɗo Ngone Mbengue Ngone Mbengue Ngoni Ngom. Ngoni Ngom oɗo biɗo wonde ko candidat ko candidate e nder mairie de Dakar o wona oɗo en keɗima hono Aliou Tall wi wonde ko kamɓe déjà ɓe jewtide APR naɓe ɓe jewtidi e AFP naɓe ɓe jewtidi e PS naɓe kamɓe ɓe goppani hay Pastef naɓe e koye muɗumen wonɓe toon ɓe kaldi e muɗumen pour yo mbaɗɓe soutenir e candidature oɗo ene Ngone kono won APR naɓe aussi yaaɓe ene jaade woɓɓe te wona nde APR woni ɗum kam aɗa andi En laamu wonde? ay laamu suusde dikkade ɗum ha rumto ɗum koye jambaragal jeeya ɓeeɗo en laamu suusde dikkade ɗum rumto ɗum daro tan habde e muɗum koye jambaragal jeeya wona neɗɗo foof noon ne kadi wawi ɗum par ce que so tawi a woni ɗaminiɗo e laamu a wawa habde e muɗum par ce que mbiya wonde dokkuɗoma yitere kañum wiyatma ƴewɗo daaro ɗo lorñitirni en mo rokkanima ɗo darɗa noon a ɗaminaki e muɗum a yiiloraki ɗum on a jogata ko e muɗum kulol a jogoto cuustal haalande ɗum gonga toga mais Abbas kala koye ma paami landaji kewɗi nan ɗo na paadi na mbiya Sonko e Diomaye ha ceerta Diomaye mouvement mum présidentiel Diomaye président o pooɗe naata e nder hen miijotoɓe ɗum kay jogani habtade ma taw non c'est à dire que haade mi arta ɗon et garanmi ke comme par exemple ay tafgo gandanɗo hoorema front nen hen Barthélémy Dias ɓoyani koye ɓe jeehi ƴewoyde PDS eyyi ɓe joddima mabɓe won keɓe tongi won keɓe nandiri wonɗe ɓe nandiri hayso tawi ene waɗi toɓɓe kewɗe ɓe nandiren won kamɓe ɓe nandiri ɓe ganduɗa hoorema e pour wawde hen ɗumin e pour wawde hen gollidade ɗum aussi mbadden hen c'est à dire jinmi wi tan hande no mbirumamni nani ay opposition oɗo gonɗo hande kamɓe foof intérêt mabɓe ko rendude so tawi eɓe jiiɗi habde e régime gonɗo ɗo iti ɗum Abbas deuxièmement maintenant ko kalɗa ko ɗo joni comme par exemple wiide e wonde min padataka ha Sonko oɗo ceerta won hen ɗamini koye Diomaye mouvement Diomaye président jeeya eyyi gondani e Pastef kañum ko toon dagoyi mais dagoyo o toon beele ene jogoyi habtade yo heddi ɓe jan eyyi non c'est à dire que aɗa andi ko ɗum stratégie politique tan stratégie politique en wawi taw minen jiiɗi walludema ha ceerta e oɗo goto men fof rutto e place muɗum en wawi wonde hol place mo payi han hande kam ɓuri jogade doole jogui hande doole ko APR jogui doole Amadou Ba e jogui doole jogui ko PDS anana mbimi comme par exemple hande e mbawi wiide 90% mais enen mbawi wiide kam yoga e Sénégal naɓe hande en ɗamini en paadi enen jooɗi sabbade hakkude Ousmane Sonko e Diomaye koko jogori certude par ce que maale mum yiyama ɗon ɗo maale mum jeeyaɗo noon mun fof ene wawi ƴettude position wiye wonde yomen jaahe nde ɗo haare haaɓe ceer ha woni ala yomen jaahe haare nge haaɓe ceer manam so tawi minen mbawi wallude Diomaye haaɓe ceer min ballat Diomaye haaɓe ceer so min mbawi wallude Ousmane Sonko haaɓe ceer min balla Ousmane Sonko haaɓe ceer soɓe ceerti noon hankkadi ɓe mbaɗi faible soɓe mbaɗi faible on saaha goto fof ne wawi yaade haaju muɗum aɗa andi taɓɗen toɓɓe no keewi so tawi opposant faadi ko haaɓe kaɓande laamu soɓe kaɓani holno wayata ala ay sa ƴeewi ni opposition sa ƴeewi ni opposition wonɓe gandanɗa hono waɗa padani haaɓe kaɓa won e opposition ɓe gandanɗa hono waɗa enen gandi koɓe haɓɓe ha gasi heddi noon ko hare nde feeñani boowal kono to nder to enen fof eɗen gandi koko buuditi kono sertaka non koko buuditi aɗa ɗol ko woni ɗum non fattan aɗa andi waɗino saaha so tawi Pastef haali hay goto mabɓe ala lundotoɗo hay sono tawi welanima a deƴƴat hande o kala nde Pastef dari haali
ko mouvement Diomaye président coalition Diomaye président ko kañum darho jaabo opposition natti jaabade ko kamɓe jabtodirta koye mabɓe no woodi hein kono mbimi ha joni seeɗa ko hoto hay opposant goto fat opposition mbima wonde ko natti fadde hay so tawi wone mabɓe faɗoɓe opposition min natti jaggimi ko faɗoɓe koko jii e wonde hankkadi ko gasi mbiya wonde ɓayde koko heeɗi min balliɓe yomin balliɓe jokkidde ɗum opposition natti fadde eyi ko ɗum woni ko poɗɗen famde opposition natti fadde en ɗon kalten taw non sénégal ne jogui opposition mais c'est à dire que opposition mabɓe o hannde mbimami intérêt mabɓe tan mawɗo ko rendudeɓe ɓe calima rendude ene wawi ɓe daña hen koɓe cikkama ɗum kam ene wawi wonde on jarama toɓɓe wonde ko fate activiste en heewi coow lancode nanggamo ɓe mbaɗi ngal kuulal ko pamɗon hen hol yiileteɓe hen aɗa sa ƴeewi ko wiyete lanceur d' alerte ko ɗum koko wodno hol yiileteɓe hen joni joni e yiileteɓe hen ɓe ko opposition tan woni ko yiilete hen kadi lanceur d' alerte en noɓe jiirini en ko soomi e nder muɗum ko ene heewi kono so tawi a ƴeewi ɗum koko meeɗi wodde gueɗe sénégal heeɓi indépendance faade joni par ce que koɓe joppi e lanceur d' alerte wayata kono renseignement généraux ni wona mbima wonde ko so tawi won ko jiiɗa won ko tinɗa ya ar kalana laamu taw hay goto andata ko an haali in renseignement généraux holko woni rôle muɗum holko woni golle muɗum kam ɓeɗo renseignement généraux ji holko couvriɓe holko reeniɓe hol loi kisnuɗoɓe kamɓe wona ɓe garata ɓe gonda e maɗa ɗo joni eɓene jewtide ma eɓene pijja e maɗa a anda koɓe jahata e dow muɗum kala ko ñalluɗa haaldude mabɓe ko kirtuɗa haaldude mabɓe ko mbalɗa haaldude mabɓe fof a famide ɓe ndendina fof ɓe tigga ha muusa ɓe jaaha ɓe jertinoya ɓe jaaha ɓe tottoya ɗo ɓe poti tottude ɗo ɗum kay ena wodno donc so tawi ɓe gari hande o ɓe gartiri lanceur d' alerte koko meeɗi wodde ɗum renforcé eyi koko meeɗi wodde meeɗa wasde wodde ko yidde wadde renforcer les lanceurs d' alerte joni noon ayle ces lanceurs d' alerte ko ɗum création d' emploi tan manam ko mbiɗa yulnoma ɗum golluɗa taw a gollaki mi yulnoma ɗum golluɗa taw a gollaki manam kala ko jiiɗa gara kalna min a faami aɗa heeɓa salaire ma waɗa ko keɓɗa eyyi kono kono chargé de mission ustude yimɓe ala laabi temedere ɓuuri ustude yimɓe par ce que ustude yimɓe min noon kadi mi jaaha kam yooɓe goppa yimɓe kam gollo kam ɓurinimi vraiment lanceur d' alerte par ce que lanceur d' alerte rôle mo joito ina muusi ala hay so tawi vraiment woni ke jertinde ko jertinata ko ina muusi par ce que neɗɗo mo ganduɗa hoore ma o ene wawi ar ɗo haala ɗo ko ganduɗa hoore ma ko hay so tawi ko hay ko gonga ene wawi taw gonga bonnowo te gonga bonnowo wonko haaɗa hen par ce que an sa woni jaydenke wonko kaɗeteɗa haal so tawi a wiyama e wonde sa haali kaɗo haala ene bona ene fusa wuuro poɗɗa ko deƴƴude kanɗon haala mais so tawi an kanɗon haala a ƴetti a nawi ɗum aɗa jertinoy ɗum heddi togara poɗɗa namdata ko hol gonowo lanceur d' alerte ɗon jinnomi yettade hol gonowo lanceur d' alerte jinnomi yettade ma an ko lanceur d' alerte mo mbiɗa o sen mbi joni renseignement généraux ji ne goodi police secret ne woodi ene jogui ɓe ganduɗa kañen ko ɗum tan ko ɗum woni liggey mumen ko waɗoɓe sulle natande yimɓe ɓenne kam ɗum woni liggey mumen tan ne jooɓete ene keeɓa liggey mumen beele ɓeɗo awaɓe jantata koye mabɓe ballaɓe walla holto mi jogoi sertoyde ala ko ɓeɗo aroɓe police judiciaire ɓeɗo aroɓe sa yi lanceur d' alerte hande rokka on ɗon manqaɓe ha yettiɗoyto woni réseaux sociaux ji a yi ko keewe réseaux sociaux ji hande hay hunde ñalata saken waalo pinde foof ne jogui portable mum ɗo weela darat foof ko ɗon darto no weela haali foof ko noon haarata haala ha yawta kerol fo hande ko reporter haala ha yawta kerol mais ɓen ɗon noon ko ɓen ɗon woni ɓeɓe jiiɗi ɓayɗo ɓen gaddiɓe laamu ɓen ɓe jiiɗi rokkude poste yo golla min ko noon jiiɗi togara min de koko mbimi ko tan lanceur d' alerte koko meeɗi wodde han meeɗi woodiri min ɓe nanggumi ɓeɗo kañumen goni renseignement généraux ji ɗi ko kamɓe tan gonno lanceur d' alerte heddino ko ɓe changé inde han ɓe gaddi inde wonde walla ɓeyɗinaɓe hen hunde ɓe gaddi inde wonde han kono ɓen kam koko meeɗi tan wodde heddi noon ko hol ɓeɗon ɓeɓe mbiyata lanceur d' alerte ɓe ko holi ɓen holnoɓe cuɓirte holnoɓe ƴettirte wonde ko kamɓe ɓeɗo goni lanceur d' alerte en meta ƴettugol mabɓe koye cuuɗore ɓe ƴettere walla ƴettere koye peeñgol kala ƴettaɗo hande o ke cuuɗugol kay ɗo ɗum kay jarani ɗum ɗo boom ke cuuɗugol par ce que sa wiyama lanceur d' alerte wadde noon kamɓe jarani ko eɓe kaala eɓe jaaha assemblée walla goɗɗum moɓe beela fo yooɓe cuɓo ɓe ndeeƴa a jarama sen garte e dawal gongal laamu hakkude mum ɓesgu ne waɗi kumpa ɓe mbiya ko ridoji jamdi ɓe goni ko nder ɓe goni ko boowal toɓɓere nde ɓe mbi hen gam yimɓe ɓe ɓatta walla mbawa humpitade golle laamu e ko nandi hen ko pamɗon e
nden toɓɓere eyyi accès à l' information manam yettade e kabaruji taw ko ɓuuri wawde humpitade no hannirta ni humpito jaaju aɗa andi ko ɗis hen ñawde haqqillam seeɗa woni comme par exemple sahande pastef yetto e laamu wonɓe ɓe daari ɓe mbiya wonde jaydiyankoɓe waɗi ko jaydiyankoɓe laamu e jaydiyankoɓe ɓe jadani e laamu eyyi joni holto ɓe jiiɗi wadde loger information mo gandanɗa hoorema ɗum ɗo kala jiɗɗo yaade humpito ɗum te taw ɗum ɗon nanɗo déjà kala jiɗɗo humpitade hande gouvernement sa yi site uji maɓe ɗi goodi sa yi tan a ƴettat information no jiɗiɗa ni te information laaɓa information mbaɗɗo fiable e fannuji ɗi kala mais so tawi joni comme par exemple kamɓe jarnimoɓe wiide e wonde ko alay saago ɓe mbaɗa créé ko wiyete ko l' accès à l' information ko hunde ganduɗa hoorema min mi ronki comme tonkuɗo mi ronki wam wawde sennude ɗum kañum e lanceur d' alerte a jarama to pamɗa tokara min de pammi hen tan koɓe mbiyata wonde neɗɗo fof wawde dañde humpito ko laamu yahata laamu ko yahata e ko gollata kala ministre ene jogui site muɗum d' information kala ko ene mbaɗa koye site o keewi nannude ɗum kala jaaɗo e site mabɓe ma taw toon ɗum ɗon yo heddo ɗon kala ko gandanɗa hoorema ko laamu tabitini ɗum sa yeehi journal officiel tawa ɗum toon mbiyete ɗum ɗon timmani holko ngakke ɗum ɗo ha ko eɓe gadda ga no kuule goɗɗe ɓe mbiya wonde goto foof ene foti goto fof kay ko joguino guila adani guila ɗum ɗo kewani hade mabɓe addude nde ɗo toɓɓere toon to suudu sarɗiji to ɓe mbayi kono wonde kamɓe saaha mo suudu sarɗiji foti uddide fuɗɗo golle muɗum koɓe ngala koɓe nawi toon ɗum waɗi ɓe gaddi ɗeɗo toɓɓe kono noon so tawi ko hono noon wonande suudu sarɗiji ndu wonande nde ɗo toɓɓere wonde goto foof wawde dañde humpito eko laamu ngu ko yahat joni noon holko haɗi ɓe yaltinde ko faati e budget mo ganduɗa hoorema e dépense mo président de la république waɗi dépensé tuggude e janvier faade août mo gonɗen o tuggude janvier faade oɗo août mo gonɗen o holko haɗi ministre des finances yaltinde dépense uji ɗi président de la république waɗi dépensé walla présidence ko waɗi dépensé holko haɗi ministre des finances yaltinde e dépense uji ɗi o yaltini ɗo henne ɗi wonde primature ko waɗi dépensé ko minen wona goto fof ko yo heɓ habaru holko haɗi ministre des finances yaltinde information ko faati e assemblée nationale ko waɗi dépensé ko holko suudniɓe ɗum ɗon joni noon ɓe mbi wonde goto foof yo waw dañde kabaru joni kamɓe ɓe jaltinani ɗum ɗo min so tawi mi sohli kabaru o holno dañirtumi ɗum ɓe dokki kam habaru wonde laamu ngu tuggude mois de janvier faade joni wonde ko tolni e temedde jeeɗiɗi e capan e temedde jeeɗiɗi e nogas e 4 milliards woni ko gandanɗa hoore maɗa laamu ngu ko feeri e nder temedere e capanɗe jeetati e jeetati ujunere pawɗe temedde joyyi e capanɗe jeeɗiɗi e jeegom golloroɗo woni jobdi muɗumen salaire uji muɗumen famide ɓe kumpiti en ɗum ɗon ministre des finances ha joni humpiti en wonande nguɗo laamu so tawi ƴeewama wonde ko ɓe mbi wonde temedde jeeɗiɗi e nogas e 4 milliards oɗon a famide piccal goo ɓeydi hen ko nogas e ɗiɗi piccal jeenayyi milliards ɓeydima e nder ko laamu nguya to ko ɓeyda ko wanno ko kamɓe ɗum ɗo joni nogas e ɗiɗi milliards pawɗi ɓeydima e ko gandanɗa hono ko salaire uji te gollotoɓe ɓe ɓeydaki kaalis o ɓeydima kono gollotoɓe ɓe ɓeydaki joni firti ko jobdele ɗe ko ɗum woni koɓe ɓeydi par ce que kamɓe koɓe liggotoɓe koɓe salarié ji yimɓe maɓe ko salarié ji salaire uji muɗumen ɓeydama kono noon emploi dañaka ko heddi ko no kadi so tawi ɓe duttima kanko ministre des finances o humpiti en wonde fodde temedere capanɗe jeegom e ɗiɗi piccal jeegom milliards woni ko gandanɗa hoore maɗa ko yaltina ko sooda ko faati e matériel mo laamu foti hutorade guilay taabe guilay banguji guilay machine ngaji gulnoji ndiyam kafe guilay baraduji guilay kasuji atay eko abbi hen ɗum ɗo fof ɓe dokki en humpito muɗum ɓe dokki en humpito wonde capanɗe jeegom e tati milliards ɗi gandanɗa hoore maɗa ɗum ko facture aji ko faati e ndiyam laamu ngu ko huutori ndaw facture ndiyam tiiɗi e ɗum ɗo fof ɓe dokki en humpito muɗum ɓe dokki en kadi humpito wonde fodde temedde joyyi e goo milliards ɗi gandanɗa hoore maɗa laamu ngu yooɓi ñamale ɓurnoɗo teddude walla nana yooɓa ñamale ɓurnoɗo teddude ɗe laamu ngu joguino ɓe duttirin ɓe mbiyen temedde 4 e tati piccal 5 milliards ɗi gandanɗa hoore maɗa laamu ngu yooɓi ɗum ñamale ɗi joganino hunde e wonɓe caggal leydi
ɓe duttirima ɓe mbi en capanɗe jeenayi e jeeɗiɗi piccal 6 milliard ɗe gandanɗa hoorema ɓiɓɓe leydi ndi laamu ngu ene joganino ɗumen ñamale ɗeɗon ñamale joɓama ko wayno secteur aji BTP ko eko abbi hen ɗum ɗo foof ɓe kumpirki en ɗum kono noon eɓe ɗuubini e tati ɗi ɓe jaɓani haalande en ɗum holko addani ministre des finances moftude ɗiɗon tati sali haalande en joni noon ɗum ga en keeɓi humpito mum ɗiya tati en keɓani humpito muɗum joni holno keɓirten humpito ɗiɗon tagi woni ko présidence ko dépense woni primature ko dépense woni assemblée nationale ko dépense tout ça ene wawi ñanden ma haali ene wawi ngol ɗo ma haali yala holko waɗi ɓe kaali ɗum ɗo ɓe kalani ɗum ɗum wawi taw ko abbiti non ɓe cuusa wawa abbitade non ɓe cuusa par ce que soɓe kaali ɗum ene wawi sénégal nam jaltemen soɓe kaali ɗum ñande fof ɓe kaali ɗum e oɗo saaha mo gandorma sénégal nene caɗele e oɗo saaha mo gandorma sénégal nene tan muusal ñande sénégal naɓe kay koko jalti e mabɓe eyyi ala bon jiɗmi tan ko ñande fof ɓe pilliɗ ɗum haalde ñande hen tinta a famille sénégal yalte mabɓe ha laaɓi ceeto kam par ce que kamɓe bon quelque part ɓe kangaka hen eɓe gandi keɓe mbaɗata sa yi o yaltini ɗum ɗo woppi ɗum to e laamu ma abbas jawtu ngu on kalano ɗum ɗo fof ha laaɓa e laamu président Macky Sall jawtu ngu bon mi mbeɗa wawi wiide quand même rapport meeɗa yaltuɗoyde ha ñiŋa a jabatimi taw eyyi noon jiɗmi wi tan que rapport eɓe meeɗa yaltinde rapport a faami mo ganduɗa hoorema fatude e ɗum ɗo ha rapport o ñiŋa non opposition ne ñiŋanno abbas non ñingkol mabɓe wonɗo hayɗo par rapport e hande oɗo saaha mo gonɗen no ñiŋanno mbimi hay soɓe ñiŋi aɗa andi a neɗɗo wawa wadde hunde taw jinnomi joni koko tawa haali ko lawɗe nanami ɗum fof no wattano ha laaɓa tan segge ha laaɓa ha yalta ko yawti ko ɗum mbimen e on saaha no ñiŋa abbas mais sa yi comme par exemple oɗo ne ñiŋe ça veut dire que hande sa yi comme par exemple hande Abou Diop Abou Gaye ñiŋi ha yetti ɗo haali ha yetti ɗo faadi aɗan fujomi de ala Abou Gaye mbimi sa yi Abou Gaye ñiŋi ha yetti ɗo e wima e won ɗiɗo tati kañum jagni ɗumen ça veut dire que ɗiɗo tati ene jaltanno e rapport aji mais ɓeynene goni so tawi rapport aji comme par exemple ɗiɗo tati so gartani rapport aji tan ma yi e wonde kala ɗo rapport yaltina yimɓe ñiŋi ɗum Sek e goɗɗo e Pastef ɓen ne ñiŋanno hono nda neyi hen ala kono wona kala nde ɓe ñiŋi kala nde jomumen ñiŋi tawat koko ene beela ene ñiŋa ñingol opposition aɗa ñingol opposition no woodi wadde joni minen wiya ko ñingol opposition mbatta ala mais ɗo ko noir sur blanc ko noir sur blanc ala hen ko woni noir sur noir ala ko noir sur blanc ay ɗum ɗo joni ɗo ko woni ko ɗo joni ko noir sur blanc par ce que gandita ko noir sur blanc kala rapport pawaɗo a faami kala ministre des finances menno rewɗo ɗo umma bon surtout ɓeɗo wattidiɓe ko wayno Amadou Ba haɗo Abdoulaye Daouda Diallo kala e mabɓe gonnoɗo e on ɗon regne haɗo Moustapha Ba yo yafo ɗum kala e mabɓe mennoɗo jaltinde rapport assemblée nationale tawta kelle gonat toon woni pouvoir won opposition mi yiɗa gartane on banggue ko yewta yañi mbaɗɗo ten so Allah jaaɓi kono en kedda toɓɓe kewɗe to banggue ɓeydugol information toga laamude fuɗɗi jogui tan ko journal mo officiel yeehi ha ɓooyi addi Paris matin yeehi ha ɓooyi addi Dakar matin yeehi ha ɓooyi addi Soleil mum takki en yeehi ha ɓooyi addi RTS radio division télévision mum takki en yeehi ha ɓooyi addi APS mum takki en wadde aduna ɓeydo yimɓe ɓeydo cakte ne ɓeydo wadde ko wiyano woto ɗo joni kone lanceur d' alerte no wawi yentoyde hen yo ardu lawol arda gonga arda peewal so ɗum yawti gattami koto banggue OFNAC yo itte yo lomtine holko jiiɗan ko OFNAC waɗi ko saboto yo itte beele fewani walla won mukuña gonɗo hen hana saabo yo itte hayso en gona sariyankoɓe tokara min de mbaɗa andi OFNAC yo itte yo walla hoto itte yo ko gueɗe politique tan kañumen goni ko daɗɗi ɗon saabu hanki nde ɓe goni e lundo nde ɓe mbiyani OFNAC yo itte nde ɓe goni e lundo nde oɗon saaha ɓe mbiyatno wonde ko conseil constitutionnel ko Macky Sall jeeyi ɗum cour suprême ko Macky Sall jeeyi ɗum fofo ko Macky Sall jeeyi ɗum ɓeɗon conseil constitutionnel moɓe mbiyatno ko Macky Sall jeeyi koye oɗon conseil constitutionnel e hooreji muɗum dari Bassirou Diomaye Faye dari huccodiri e muɗum huñi junggo muɗum dow wi wonde mi wondi mi waahi mami ɓewto sarɗiji leydi ndi kala no lelnira ɓeɗon ɓeɓe mbiyatno hanki ko Macky Sall joƴƴini ɗumen ɗon wadde noon hande o so tawi ɓe mbi ɓeɗon yo guitte ɗon e firti kamɓe koɓe dañani e ɓeɗon koɓe jiiɗi ko koɓe cikkanno ko e saaha Macky Sall ko kañum wannata ɓe kañum hannata ɓe kañum salnata ɓe
ɓe tawi ɗum ɗon woodani tawde noon ɗum ɗon woodani yoɓe ƴeew hol feere nde ɓe mbaɗat haɓe mbawa addu ɗon ɓeɓe jamnata ɓeɓe calnata ene calananoɓe min ko ɗum tan woni ko jiirum ɗum kono min yirani wonde golle ɗe ene baylo ko yiddeɓe tan addude kamɓe ko gandanɗa hono koɓe joƴƴinta ɗon wonande no premier ministre wiruno e ministre de la justice e ministre de l'intérieur ko min winataɓe ko min wannataɓe ko min salnataɓe ko ɗum woni koɓe jiiɗi e conseil constitutionnel ko ɗum woni koɓe jiiɗi e OFNAC saabu kalɗo ɗum o en kalneno ko wona ko ngal ɗo no ngal wiyata noon ni kadi Waly Diouf Bodian wi oɗo tan ngal ɗo wona kañum wi noon non non ngal ɗo ko to banggue hakkillal ngawnugal muukingal wona haydara goɗɗum par ce que ko neɗɗo mo hutoraki gandal muɗum hutoraki miijo moƴƴo fami ko kañum woni ɗo ko kañum haali haala ka a jaama ça wi office national de lutte contre la fraude et la corruption ɗum haala ka ko gasi joni an sa itti min jongi andu sa itti ɗum ɗon holko pawta ɗon tawi an ka jiɗɗo haɓade ko laaɓi so tawi aɗa yiiɗi haɓade ko laaɓi sa itti ɗum ɗon kaɓotoɗo affaire corruption kaɓotoɗo affaire fraude sa itti on ɗon institution Abbas wona wonno ko OFNAC ɓe gaddi hen ligue OFNAC o nan ɗon heddi ko litte o tan woni ko ɓeydi hen ella oɗon ko on tan woni ɓoɓe gardi ɓe tawtiri OFNAC o e kono wayloji ɓooyi heewde ɗum to banggue leydi Sénégal gilande créyi waɗa gilande goɗɗum goɗɗum waɗa ko wayloji ɗo rewano ko ɗon tan ɓe ndewata ko ɗon tan ɗo rewano ko ɗon tan ɓe ndewata jinmi wiide ɓe mbawa addude ko hesɗi ay hande to hay waylinoɓe mbaylano ko hesɗi non mbimi ɗo rewano ɗo min ka namdi ɗo hol yiyandam hen min mbimami wonde ko min mi yiyani hen waylo eyyi mi haalanma noon Abdou Diouf joguino ko joguino Abdou Diouf ko wawno jogade foof Ablaye Wadde nde ari Ablaye Wadde nde ari wayli ko indi Abdou Diouf woppi ɗon baɗal ngal eyyi Ablaye Wadde nde ari Ablaye Wadde nde ari wayli ko inde tan woppi ɗon ɗum Macky nde ari wayli inde kañum kamɓene ɓe gari ɓe mbayli inde goɗɗum ala hen ko ɗon tan ko waylude inde tan kono gollal ngal ko gotal jinmi wiide ay hande Sénégal ko fatno ko wona waylude inde hande e oɗo saam gonɗen wona waylude inde fadi Sénégal fadi ko gollal Sénégal fadi ko tampere Sénégal fadi ko heege nen ɗoyti Sénégal fadi ko caɗele nen dookimɓe Sénégal fadi ko ndungu ɓe mbino e wonde ɓe jeeyani ari naatim yimɓe nen lori nene nder maaji yooɓe gara ɓe cafru ɗum ɗon ɓe gacca ɗum Abbas Djiby wi koje ma ɗi gasi kono waɗiɗen kalten ko wonɓe pottani ɗin sahaji nde Abdou Diouf ɗo ASMA illicide nde sernaɓe tampinaɓe hen laamɓeɓe compte banque ji men coka yeeyɓe galleji men dogi jalteydi ne kewno ko yonta muɗum nde yawti Abdoulaye Wade ari addi crédit muɗum nde no foti yimɓe coka hen fiyaɓe hen tonga hen jalten dogi jalti leydi ndi nde Macky Sall ari nde holko addi OFNAC muɗum fawi wona gollodade muɗum wadde so ɓeɗo ne gayi cansi wotan mbi koye opposant o ko naggama no jafuɗami kalten ko heeɗiɓe haaɓe paama so bawɗi piiti ko pino piyata heddo noon mbaggu fo e mbako mum mbi fo e lewal muɗum yimɓe paama par ce que hono kalten joni firta tan ko hande waɗama meeɗa waɗede kono eyyi gan ko arde ko meeɗi waɗede Abdou Diouf adno koye saw mum fi ha gayni woppi Abdoulaye Wade addi saw mum wayi woppi nduyo waɗi heeso woni e fiwde ha gayni woppi Macky Sall itti saw Abdoulaye Wade ndu addi saw mum e fiwde ha ɓooyi woppi ɓeɗo no gayi gaddi saw mumen eyyi non c'est à dire wona aɗani sa yi yimɓe ne kaala ɗum sa yi no haale sa yi no suuɓe no haale ça veut dire que période mbo suɓa o wona on période par ce que période o moƴƴani ɓe foccumno koye période ala min de mi salaki cukugol min salaki nde suba mi komi ɗo yewtere ko Allah kaldanmi wona saaha fof garnoɗo nden ko saaha ɓunoɗo muuse Abdou Diouf koma yummum kumba ɗum noddi ɗum wi ɗum ko mbaɗɗa ko ittu compte ji cokɗaɗi ɓen dogi jalti ɓe mbaɗi mais saaha comme par exemple ay te Abdou Diouf jafuɗa ko fotte muuse ke laamu ko hay président goto fottani ɗum ustugol kaali CFA ittude ko wiyete ko subvention ngaji ustugol jobdiji yimɓe joomu CFA probléme uji fottuno Sénégal mo kono est ce que anani gulali ko joni nanɗa gulali nde wullande hande yimɓe nani gulali en tout cas min à ce que nous sachons hande yimɓe nani gulali hande kam Sénégal nani gulali tigui rikki alda nden wanno gulali ha heewi kono gulali ɗi hay so tawi waɗino wona no wayni hande wal taw hande ko kaɓirɗe keewi yimɓe no gulla nden foti yimɓe gotanno
ala ndani potano nden population tolne 5 millions 6 millions 7 millions hande e 20 quelques millions jida bas nden kambe de ngoda kadi hande ay hay ko wite ko woti an dum non wona non parce que do joni to bangi créer to bangi ofnaken e ko wawi wonde jibi hokkumen min tay min salaki dum min kam mi salaki dum e kono tokar min jinmi uddirde tan ko tobbere wotere siftinde Bassirou Diomaye Faye président de la république nde o yehi to juma Cheikh Oumar juuloyde hon aljuma o huni e yeeso julɓe ɓe o huni e yeeso halifaɓe diine ɓe o huni e yeeso sénégal naaɓe fof juma Cheikh Oumar o Macky Sall wonko waɗi hen kanko ne kala ko wawi mo waɗi hen juma o ha jokkite gasa tuggude nden fewde ñallangal hande o artan toon julde min nanani o haali haala juma Oumar en min nanani o haali haala galle Cheikh Oumar min nanani haydara ala ko haali hen erago ngomin mbaɗa e komin tiftintamo ko hunino e hakkude julɓe ko yo andu juma o nanɗon ko hunino ko nana faji mum yo ar o jokkita juma o so tawi omo wawi so tawi o wawa ko jaltude hen walla ko jaltinaɗo hen yo andin min ko jaltinaɗo hen min mbaɗa hen buuɗi amen juma o an goƴema tan ko juma on min mbiyanmi ko kala juma mo yano gonɗo e leydi he Oumar yen tokar gon du fiya ko ndun wadi kala ala ɗo huni ko huni ga ko ala e jinwide ko kala ko hunade banggue kon jinmi ko kala ko huni to banggue diine yo tinno waɗa saabu yimɓe fonde ndi poti leydi ndi Abbas eyi bon yantude hen tan ko yeɓitinno par ce que leydi wonko jogui ɗum wona taw wona tappeleyagal leydi jogui ɗum ko gandal ayi sa ƴeewi hande comme par exemple kilifa ko yaltini ko a faami hande aduna fof nen ɗumine te ko gandal kilifa rapport te ko bindol ko windi ko ala hen fof ko fefindi o windi tan ko hande Sénégal wiyani chat plutôt chat kilifa wa yimde ɗum ko chat kono kilifa yaade makko banggue miijo hay fou malade yana mar fedde yana mar en kamɓe kala mere nit dof wona kamɓe gonɗi kono gollonomo ɗeɓe yewde seeɗa nden ɓe ɓurano hewde parce que aɗa andi kanko ɓulni ɗum ɗo o windan hoore makko kanko tan windanno saha Abdou Diouf kanko winduno tabal Abdou Diouf kanko winduno morceau mum Abdoulaye Wade kanko windi morceau mum Macky kanko windi morceau mum fof ko kanko yima tabal donc yiɗɗi wi tan que ɗum ɗon fof sa waɗi ɗum résumé woni tappeleyagal jogotako leydi jogoto ɗum ko gandal sa andi a wawa hersinaki garta e ɓesgu Sénégal naaɓe mbiyaɓe min ko onon tottunomi natti wawde kaake mum ne joni noon sa Abdou Diouf nde waɗi ɗum de nden kay ko Abdou Diouf ko tappalagal wonno non c'est à dire que aɗa andi en waɗi sahaji tablade ko tappalagal wonno ay fat min ar hen ay kanko kamɓe kala nde ɓe bindi hunde wonki ɓe jii ko gandanɗa hoore ma e poti ɗum wadde dénoncé min ene waɗi hen ɗum yatta e mabɓe a jarama kono ene waɗi ɗo jadata men mabɓe a jarama gasi mataw ha laaɓi jibiguel nan haala gasi ha laaɓi koye yettude e jarnade jaafoɗon ko Alaji Abou Gaye Alaji Abou Samba Diop lewla communication ko ɗo katten ha lawol gongol so jeeɗo ñaawi